Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu walliti Justice Stella Anukam sey lortugo subte jongore ɗiɗabre dow korowal hitordu kawtal lesɗe Africa ngam fadduki hakke ɓiɓɓe Adama wato African Court on Human Rights. Justice Anukam artino timmini duuɓi 6 aran jotta bo o subtitama ngam lortugo waɗa duuɓi 6 fahin. Justice Anukam subtama on ha yaake hawrinde ardiɓe lesɗe Africa andirande African Union Media Coordination Meeting Executive Council nde ɗum waɗi ha Accra lamorde lesdi Ghana. Justice Anukam timmini Jami'a Obafemi Awolowo nder hitande 1984 ha o jangi wakkere kiita wato law. O heɓi ɗarewol laatago alkalijo nder hitande 1985 ɓaawo timmingo jangirde heɓugo ɗarewol sheedoran mako man wato call to bar ɓaawo timmingo law school. Hitordu AU ngam fadduki hakke ɓiɓɓe Adama ɗum hitordu on ndu kawtal lesɗe Afrika man tiggi ngam rentugo hakke ummatore ha nder lesɗe maɓɓe. Hitordu man ɗo mari hitoɓe 11 ɓe ardiɓe lesɗe Afrika man subtata ha hawrinde maɓɓe. Lesɗe Afrika man on bo darnata alkali'en man ɓe ɗum yembata ɗum wurtina 11 nder dariɓe man.